haray yimɓe jogiɗa ɗo ko ɓuuri barke ɗuɗe haray na wawgol kono yo allah wawno hiɗen tolli allah eyyi beer wo ko allah andintini e daren ɗo jaɓel ɓe ɗo mutoren ɗiɗo allah waɗe mutoro أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد دندان قال يتور لله أبتني الله رب العالمين جيد تبيتي اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تونان تيدا يرتوان دوديرو نتوان اللهم صل على يلا بيت جدغال على سيدنا دو كو جوميدن محمد دون كو مولا دو ميدن محمد نبي النبا دو ميدن وعليه ايين دي بلد مكه وصحابي الصحابه وسلم واسلام واسلام تسليما كسي دوني الحمد لله قال يا تور لله تبارك الله الله جيون الله جو الله خلق الخلق tagirɓe tagu ngu ɗi bada tii fiyo ngu rewngu wara jagaw mo artiɓe min kajaymi immorde e ngaluji makko wa jaala o waɗi bani adama enen geɗalɓe baba adama fidduniye ka aduna ɗo hatta jarraba haw jarribo afwalahum golle maɓɓe waqwalahum e konnguɗi maɓɓe wa ballakal wahda non o yottina ko dowre ɗen walwa ida e kamba wan gatat daƴa ardu ɓuma artikaje maɓɓe waya kujahum nangaɓe malakal mawti malaikaji wakkilaɗo wargol wayarta hiluna hiɓe jaɓito iwa mina duniye aduna ila ɓuɓurin fade gabruji maɓɓe waya kununa ɓe wonoya tatal huɓudi sengo ley laadiji yo gandi alqurana ko ɓawre ɓawre haraynami kono windoɗe waya kununa ɓe wonoya tatal huɓudi ka sengo ley laadiji ɗi aqfani wondude e kasangeji maɓɓe la yakuluna ɓe ñamata wala yasrabuna ɓe yarata amwalahum jawle ma wasarat wattina amwalahum jawle maɓɓe waaju waajum e gendiraɓe maɓɓe ila hayrin baade woɓɓe goo